yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal wi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka pottital groupe I hakkude Sénégal e France ko fewte folotiro aduniyankewo coupe du monde 2026 ko hande waɗata duuɓi nogas e nayyi caggal pottital mabɓe hitande ujunaji ɗiɗi ɗe diɗɗe ɗiɗi fottan hande yamde sappo e jeenayyi kikiɗe wonata koto dowlaji tentude Amérique e jeende ɗe no ceerti mawgal Dakar miijoji mabɓe e ƴettama mayen gartu hen. Mali e Mauritanie e leyɗe ɗiɗi ɓeydi jokkodiral mabɓe e kisal hanki altine jagorɗo Mauritanie halfinaɗo ndenago waɗi jilluto Bamako lamorde Mali ine makko ko Hanana Ould Sidi o jaɓɓama to Koulouba galle lamorɗo toɓɓe kisal ndenago jokkodiral e nder Sahel yewtama. Jewte fuɗɗima hakkude FMI suudu aduniyankoru ñawloru kalis e gila imminaɓe ndu suudu no tawa e nder Dakar e jullu fodde balɗe joyyi ɗe jewte koko dartino gila lewru ɗiɗa ɓuuru faltindu tedduɓe bisimilla mon. Wonta ko e yamde sappo e jeenayyi hande kikiɗe waktuji seeɗa ko adingal pottital hakkude Sénégal e France moni kala nana haala miijo muɗum e yidde mum to duɗal jaaɓi hatirde Cheikh Anta Diop ngal Dakar belem ɗam ina tawe ɗo kono jende ɗe ana ceerti hewɓe ina ɗamini polgu Sénégal kono ɗi ina teeyi e ngal pottital e jende mabɓe kippuji ɗiɗi foof ana mbawi yaltude e maggal to ikad hakkude yakare e teyre ko jantore nde Alou Seyni Ba waɗani en. e saaha ngo fuɗɗotiru deswal fuko koyngal aduna hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom duɗal jaaɓi hatirde Cheikh Anta Diop ɓornima goobu araray Sénégal ɗo mirtiɗa foof ko natte fettiyankoɓe kippo Sénégal jeyata konngol ko gotol fuɗɗorade ngo foɗotiru no yoɗiri ko ɗum woni yiyande lowedako. match o noon sattay ha kono mi sikko Sénégal gagnay waɗi menen fof ko ɗumen woni ñaanude haalude ko France ɓuuri Sénégal ha kono ka domaine performance technique France ɓuuri kono mi sikko Sénégal si waɗi offérance seeɗa rek ɓe wawi gaynde hay sikko 1-0 an komin hiiɗi ko Sénégal no gagna. Si wona la première fois qu'on a réussi 2002 wayni ni mais bon Sénégal c'est sans sortie et surtout on a match beebo kam surtout on a match beebo France avec effectif mabɓe o saha kam wira match o ma weɓ ko hande wonata e yamde sappo e jeenayyi kikiɗe caggal muɗum noon ma Irak fottu e Norvège ɗum wonta koye yamde nogas e ɗiɗi. RFI